jam e kisiye won e modon jama yettube saaji mun jentagol computer fewdo o saido ne men salmini o men lande ke sitana ala e modon kala ko yikkordon hande ko asewe 10 février 2024 saajo fewndi ko komen humpitaton ko fewndi ka leedi meden ha e leede de kerondirden kono ko atti ko men addana on tobbe de men dolonta hande tobbe jena jama haare mi andina o marché on dun ko marketi e masenta on marketi mabbe jena woni yite bonnito modja hanki buri butikaaji sappo woni ko sumitonde meera yewtugo non ko buri enide iwen don jama yehen senegal haare dakar ton kanun kadi batte kanyum manifestation de bre mo jobere hollube mettu bernde mo fi dirtingol de wote noga joy février haare dido woni ko laje mo bi tonde meera yewtugo non ko buri enide ko feji ka leedi dakar kumpita chawde wattoto e deedo jama deedo fo men firtay men faram fansinno fiyo men burtu on e faminde kumpital sadi mon ko toli ka kumpital do de kumpita den taw en attoto yotugol fi ko fewndi ka leedi men lagine do de haray mi andina o mojo be adina ko je woni no mijitaade fi leedi men dim ha e transition men fondo saido de ne jeyade mojo be francophonie on haray kanyum kadi organisation internationale de la francophonie kambe kadi batte ko be jettuno fe wonde be do te lagine ha transition on gasa dun ko batte ko o sonnaade secrétaire général on yewti ka meden gaade nyande jeddi ha e jettati janvier fejjudo haray wonno hankin e wonno ko be jodi be tumondir dun non kanyum on secrétaire général jo kanko madame Louise Musikiwabo wonno ko nodditi kanyum kadi demo jobere wietende conseil permanent francophonie be mijiti fi kanyum kadi be yewti fi transition led legde do leddi gabon baabe fo no transition batte tumondiral gal be hebi tonde be tumondiri wonno ko be mijiti fi kanu transition jini e teddingol hanane jimbe be honno woni e yarude be holli wonde fewdo do tam haray be burte jangude fi le laginani kono be jokkitoto dowtugol e wallitagol transition on fi kanyum kadi haabe ganen dartude kanyum kadi golleji din e transition on woni e yarde ka leedi men gina do hospital iben do fay yo tan fi mo jobe adne ko je haray seedi yawon hidon tini be wando tumbondiral nyande e alkamsa jetati février wonno ko be mijiti fi de kodoli wonde e transition haa de mo jobe de kodoli tati holludi di yalti e der de mo jobe seedi yawo dun hidon tini ko leedi niger leedi burkina faso e mali haray be wonno ko jonnondir juude be holli wonde be yalti ka CDAO aw batte kanyum den yewtere donde haray mojobere kanu ardibe ka CDAO wonno ko wadi tumondiral dum haray be kippuno dum ko demo jobere kippune fi yewgol e moddintingol yewtere jini hakkunde modde leede den CDAO tonde batte ko wadi gal tumondiral haray president mediation kanko Yusuf Tugar wonno ko be webiti hankin e juma wonde immorde gal tumondiral mabbe haray be yewti be fotti kambe de leede hollube be yalti ka CDAO Mali Niger e Burkina Faso haray be landiti be yobe fontu lawol fi yobe joddi yewtere ko wiyete dialogue kom be weldita be jonnondira juude e hore non be holli wonde kanko Yusuf Tugar ba ko kanko ni ardi don on mediation don holli wonde be immagol mabbe ka CDAO yalta haray ka tigi tigi tallalak heboto ka jamaaji mabbe ka population mabbe tallalak heboto e der demo jobere CDAO ko do wadi be holli wonde haray kambe mo jobere den hibe woniri fontugol juude nodda di kodoli tati Mali Niger e Burkina Faso wonde be jonnondir juude be jodo be yewta be weldita be fotta e gotol be fonta laawi ko honno be jonnondirita juude be habo terroriste be ben ka kodoli mabbe wonno CDAO ko werti fi dum do hankin e juma fi fontangol julgol di kodoli holli wonde di yaltika CDAO hospital iwen don jama holle wonde batte fatunde general Jara Camara baben kanko Amara Camara secrétaire général ka présidence fejjin do hankin e jumartele matunizi to de batte nawnare hare den tini o wonno chef d'état major général des armées fendo lansana konté fatunde o woni ko Aladji Sellou Dalem moñintini jama on leedi lagine larme den lagine haa be ngure kanko général Sekou Diarra Sellou Dalem jall holli wonde général Jara Camara o wonno dariti darit o wakkilannodo leedi dim gollidido e lansana konté laabannodo lansana konté dattini do fe golle mudem tawata kadi ko welti do hari lansana konté ka tigi tigi hari hande hande o do Allah woni ko mari be hari be munnyintini be ngure makko dem e larme den lagine do de ha e jama on fofi kanyonde fatunde général Jara Camara
humpital. Iben non nyaba yoten wonde mojo be politique hande asebe sappo février buyi mabbe wonno ko wadi tumbondire feka nokeli mabbe dun kaka serji mabbe be tindondiri kanyum kadi be tindodi e militant be mabbe wodi yewtereji di be fontenu hare en sen etti ka RPG arcancel kanyum kadi taw e de mojo bere anad hare kambe kadi taw woni ko be jetti fere here be holli wonde hare be tambiti be kanyum be syndicaliste be wonbe hollube wonde nyande sappo e jeddi février wondo arde do harebe fuddoto grève mo ala hattode ko wetta grève illimité don non ko tawde harebe landiti tobbe accutugol Sekou Jamal Pendessa secrétaire général des professionnels de presse en Guinée hegnaade juude wadi jonté didi mo be sorni juutugal e dabbal wi accita tawata dari ardibe membe jabaani accutude mo be holli wonde tobbere aranere de be yewtidata den de be négociata den few kon den aranere do fi accutugol Sekou Jamal Pendessa hare dum don no hikki don juutugol toggu nyaameteji din accutugol internet ton accutugol radioji tigitigi di yitoji mun jiibaadin dum don fo hare no ka tobbe e kanyum kadde be yewtata fi mun kono be holli wonde hare be fonti kanyum on manifestation don de e hore dum hare de mojobere anad mojobere RPG arcancel be holli wonde hibe tambiti syndicat ben hibe baawo mabbe kala ko tawata tabintina golleji mabbe ni lawol democracy hare hibe tambitibe e landita gordi hananeji do ko fi ko hananeji de tawata jamaala gina on fono fono haaji tora hare hibe yutiri baawbe hibe tambitibe ko dum fota ko wona e seeda sewi ka RPG arcancel e ka anad mojobere UFR ne kambe kadi wonno ko be wadi tumbondiral hande kan nokku mabbe immorde hare ko tijjanu konte woni ko etti kongol e inde kanko e sidiatore ardido mojobere UFR de hore dum holli wonde de kanyum kadi e bore wadgol man wadgol grève nyande sappo jeddi février wondo arde do hare UFR hino bambi be hino towniti be hino faabiti be hino wattodi e mabbe e de e bore mabbe do tawde wonde hare ardibe ben no hani e jonnitude syndicat ben sariya mabbe mo be landiti on e juude mabbe be holli wonde be ko buri mo yande lamugo ko be yewtude e ben be famotira ko fisi goddo holli ke wonde ko hulbingol jama on o lamortom ma dola gol mo o lamortom yo andu lamu makko ngo haray neba ma yawa jama on si berde mun de lanni e sokude hewti e nokugo haray be moto be datto e hore dun don haray kambe ka UFR be holli wonde hibe wattodi e syndicat ben hibe bambibe hibe tawtibe e kanyum o grève mo be be nyande sappo e jeddi tawde tobbe de be landiti den ko tobbe hano de e landitede humpital Iben do fayin arten ka UFDG e awray mojobere UFDG ne batta ko bere tumondira lande ka siège mabbe wonno kanko e docteur Ousou Fofana o yetti kongol o yewti fi Ousmane Gawal Diallo ministre porte-parole gouvernement on hare kanko docteur Ousou holli wonde fawno do de Ousmane Gawal hino ka gouvernement hino ka lamuton wallahi mo iwde ka lamuton o araka quartierji o yida e militant be UFDG ben o yewtida e mabbe be jettida fereji tawatale kanyum general Mamadi Doumbouya yettino fere e ahadi e telema wondema kambe wombe ben ka transition hay goto e mabbe tawtata wote den ga bonde sati do arde ka meden do hay goto yollitata e muden e hore dum kanko docteur Ousou Fofana holli wonde be windani Bernard Goumou premier ministre men on pata kuru wonde bay wonino be hollirnon wondo ka gouvernement tawtata fi politique leddi laginandin hare yobe ettu fere be dara fi Ousmane Gawal Diallo o subo go'o o yalta ka gouvernement o ukko ka muradi politique ko wona dum ko o yalta ka muradi politique o concentro o watta gel e golle ko halfina kon ka gouvernement bay tawi ko dum woni ardi don woni ko woli kono si tay woni be acciti Ousmane Gawal himo ka gouvernement himo yaltude o ukkondira piji politique himo wawla inde UFDG tawatale o yaltina noma inde UFDG hare be andi CNRD no wattudi e makko e de e bore no woni e fontude doode on tuma hare kambe kadi be andi ko be watta bawti dum bay non tawi attaque rundo be windi dum hewto yi Bernard Goumou hare be habbi jabawol on dongol batte di golleji Ousmane Gawal ko jokki ka kawte tawatale himo ka gouvernement kadi o holli wonde fon do hare be habbi e kanum kadi jabawol Bernard Goumou e laamu gon immorde do jikkoji Ousmane Gawal humpital Di arenka RPG arcancel yewte wonde ma barte kanyum e sukaabe wonbe RPG tigi ko woni e yewtude fi
naye gungun ka politique haray don tini Suleiman Keita rowani wonno ko bangini wonde bay alpha konde woni ko ronki joni haray ko suka be ngani lontade on do wonno ko yaltina RPG awaka sakkitorundo ko Aladji Sellou Camara kankadi wonno do directeur des informatiques et de relations publiques des armées kanko dirpa ko don wonno woni directeur mum hare wonno kankadi ko webiti ka sakketorun do e de yontere dode hare bay tawi alpha konde ronki hare mo wawi accutude place makko sukabe ben etta ardo RPG awe bor din kongudim lansana ko mara hande ka tumbondiral mabbe wonno ko banti kongude holli wonde innugol wonde nayegu e fi politique dun ko halaka alana fanon wonde ko tigi tigi goddo si taytun hay o nawyi simo selli o waway nabude laamo makko ngo holli wonde innugol bay goddo nawyi fi nayegu ala halede der politique holli wonde kanko yinoko ko tawata kippu bebe leddi ni foko be burube dubi chapande jetati tawata le problème wo ala tonde fof golleje do na feddude jam tana ko stay jomu no nawon kono si jomu no selli tawai jomu no wabi gollude no hundana kanyum kadi ardagol ka politique buri hon don tigire holli wonde innugol wonde goddo nawyi no han immade ka place makko tele makka politique holli wonde don ko hala ka lata importance non kala kadi e buru suga din golleji don ka mojo bere RPG harabe yaltine tumo ni jomu ko du woni ka tigi tigi en fami kala miji do wonde yaltinai fi nawyego inna lon toto kanyum kadi naye ben ka RPG ara ko don on don woni ko sati e yaltinede ka RPG e der kongu dilan san ko mara hande ka tigiti ko don woni ko buri e bangude ko don feddi hande ka dental RPG arc-en-ciel hôpital e wer do musi be tan ka kodol fuddaren sigiri hare taxi motarjo woni ko e wonki mu yebi hankin ko seeda hadi o ware batte ko bandijo ari déplacer mo fewno ka takko julirde oustaz Mamoudou Camara e dero quartier sigiri kura 2 aw batte ko tak o ari inni no déplacer do taxi motarjo inni mo yona o ka quartier fode baketa ko do woni taxi motarjo addi mo fode baketa takko ka station BPN ko do woni holli mo wonde be chipportel makka bafon ko be fuddi chipporton baybe woddi tike jamaa ko do woni o bandijo yaltin labbi kin fala hirsude o dogino o moto taxi on kono batte ko eddi hirsingol o barminimo ka dande o wakili be tippiro barminimo kadi ka jungo baybe yani moto on yani kontuma o immi dogi acci modon taxi moto jo barminadon etti moto mum on ari wulliti ka datiti darien naba kala butani hare nyawdo be holli wonde fewdo dode ko gongo o barminimo ka dande ka jungo kono wonki makko yebake baye mo jokki nyawde gagu ka labutani hôpital fay lutiten sigirim yewten fi Mamadou Djulde so o tufudo labi di buisson na mu wietedo kadjatu e ono ko Bukariya hare batte kany ko humpitiden o woni ko yubbi o labi kono hennyama e juude sonna makko nabano Bukariya anyo fuddana don nyawde gagu ona ba maka labutani sigiri ga labutani njano fi o jokkito nyawde gagu datiti der en yolliti fi budum sari am kadi holli wonde fewdo be budde tefor antude tefore febe andu ko nun tigi tigi feddi hakkunde kadjatu e modi mum Mamadou Djulde so hare me are humpitugo lon ko buri enide hôpital iben don hew e masenta yewte wonde marketi masenta on dun ko marché central on woni hanki yite ko sunni marketi on ton ka tigi tigi boutikaaji buy woni ko sumi ton e magasin ji kioskuji e der 50 o secrétaire général conseil national des jeunes de Guinée on kanko akoy debi avogi holli wonde be yaade ka marketi hanki be anda ko hondi onon ko boni ton kono non e der ko humpiti den kanyum bonira ben ton goddo andaade ko on to yite nge ori kono ben ton yewti wonde ko batterie panneau woni ko fetti ko don ko immini yite ngen ton be holli wonde e der kambe ko be fami bonal la molana ka wadi ko fi budi boutikaaje magasin ji chapande joy woni ko sumi tonde bonal la tiido ka woni ko wadi ton hare me arto e humpitugol ko buri enide e bonal laaji waddi din ka marketi masenta hôpital iben ka meden yawten kere me hewten Senegal hare don tini kila Macky Sall arde do leddi Senegal don yawtini den nyalande wote de nyande nogejo février nattiro do nyande 10 décembre 2024 dum woni ko welani jama bu Senegal ton de mo jobe jonnodirde juude hollube mettu berde mum mo bondiri hanking e juma fi wadi gol manifestation fi Macky Sall yo artir kanon kadi nyalande e wote dem hare dum wonno ko daditi dire yalti kanyum kadi bugi gaz lacrymogène mabbe ha lawan de yalti e mun e der kanyum dem gom fellondiro donde awa hare dido wonno ko leje mum mubi batte di manifestation ji waddi Senegal hankim
dun non hare kanko alpha yero tunkara o suka ko wondo jangude hari ka université der ono ku Gaston Berger e no ono ko etede Saint Louis hare ko don woni o wonno jangude on la jal batte lo wande wonno ko la jal makko hubi awa hanking e juma awa hande do de hanking don fahim kanko modu gey e hodunode ono ko etede ginaaw rai sud hare on kadi wonno ko fella e ono ko etedo e koloban on kadi ko don woni ko fella fe ono ka redu hande kanko modu gey la jal makko woni ko hubi beedi do laje mabbe woni ko hubi batte kanu o manifestation waddo Senegal hanking e juma fi yo Macky Sall arter nyalande e fu wote dem batte ko dirtini dun dun woni ko welani jama on ka nokku Senegal hospital jama ko de do kumpite me marno ko me watta e sokeje modon e sayjaroji din kan sitay woni ko dun Allah o moyi wassalam.